Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moon kala saaha noon kadi min dañi weltare huccide moon e oɗo subaka altine hande 3 lewru janvier hitande ujunnaje 2022 ɗum ɗon noon addande on tan ko ɓuuri tengtude jayndel di e wiide yo Allah waɗanen jaam goto fo noon salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗon boros waw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mali Mauritanie aduna foof kono kadi a tengte nder leydi meɗen to diwan mo Wourossogui ɗum ɗon noon bandiraɓe mbatta sona arde ko ɓuuri tengtude hande e jayndeli meɗen ina jeeya hen noon gardiɗo leydi ndi mon taw hen konguɗi makko sabune anda nde mayirde hitande foof omo addanno konguɗi makko artiri konguɗi makko ma yiye hen kadi natal Youssou Ndour combat daññoɗo e oɗo weekend kono kadi banggue dawrugol ma tawe nder jayndeli ɗi joni joni min gaddana on ko woni jayndel Soleil citta damal joni noon en mbatta sona tan hollide on ɗum ko ganduɗa ko kañum woni natal gardiɗo leydi ndi no jiiruɗon ɗum ni kanko gardiɗo leydi ndi noon mataw tan mon jii moso makko yajgo e jayndel Soleil ko wiide tan Sénégal nani woni lawol moƴƴol ngol woni nani gardi tan mataw lawol ɓe mbi ko e nani cap de l'émergence woni banggue mo ganduɗa kañum woni no watte ha yaara yesso ɗum noon saabi moso ngoɗo ɗum noon woni konngudi ne jeeya e konngudi gardiɗo leydi ndi o suuti ɗum e 31 décembre o ɗum ne mon ji natal Youssou Ndour o arti tan e nder jayndel Soleil ko ganduɗa ko kañum woni hakkude makko e Thione Seck banggue dawrugol kono kadi retraite makko e banggue musique o arti hen kadi kanko mo ganduɗa kanko ni nalanke biyeteɗo Youssou Ndour jayndel L'Observateur rewi hen kañum jayde Futurs Médias nde arti tan e natal gardiɗo leydi ndi président Macky Sall e discours mo waɗi e tan mayirde hitande nde wiide tan ɗo joni yete o arte bilan makko no fewi ɗum woni ko ƴewtinda ko banggue tan ñamde yardu kono kadi ɓeydo e waylo dañɗo nder leydi ndi foof kanko gardiɗo leydi ndi o arti hen gartude kay e haalluji ganduɗa rewino e dow mum woni Aminata Badiane kanko Aminata Badiane noon ene anda tan kanko ardino Miss Sénégal e tan wiide makko ko mette tan o dañi e ko ganduɗa ko wayni nde fawe e dow makko kanko oɗo ɓiɗɗo debbo kono noon kanko e avocat ji makko fo aɓeni ndewi ɓe goppata hay lawol gotol ɓe ganduɗa ɗo joni nane niɓɓiru kay woni jignaɓe tan Aïcha Ly kankone oɗo ɓiɗɗo debbo majjuɗo mo yiyaka ha joni ɓe garti kadi e tan Youssou Ndour e fijirde waɗi to Dakar Arena e no yiira no wayi hewde ni goɗɗo mo ko ganduɗa hewino e weekend o woni hakkude Bombardier e tan omo ganduɗa kanko ni Balla Gaye numéro 2 kanko Bombardier noon polgu makko ɓe garti hen e nder jayde L'Observateur caggal L'Observateur jayde Les Échos rewi hen ɓe gari noon e oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa suuti tan ko bool ndiyam gulɗam yuppi ɗum e ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa mataw tan ko suka makko wonno e wiide makko noon kanko oɗo ɓiɗɗo debbo kanko sugorko ko goppuɗomo o faye cukalel dewel gonguel caggal nde ganduɗa o waɗinomo cowiɗo walla mbiyen tan o waɗino reedu oɗo ɓiɗɗo debbo ha gayni o woppi ɗum caggal nde ganduɗa noon kanko wonde tan reedu makko ha Allah waɗi o heeɓi jaam o dañi ɓinguel ko nden noon o yeehi to oɗo ɓiɗɗo gorko wulni ndiyam o yuppi ɗum e dow makko ɗum fo noon woni tan banggal joftogol saabu suggorko ko kolluɗomo caggal holli ɓi ko caggal ɓe mbi noon Macky Sall ha joni tan eta e konngudi muɗum e nde oɗo discours de la nation o suuti konngudi makko faade tan e wiide yete nder leydi ndi yo ɓe ganduɗa kamɓe goni rewɓe ɓe tottite kadi palace uji mumen no hannirta ni kono kadi o arti jaam no dumorto e nder leydi ndi e paade ɗiɗo élection ji payaɗiɗo e nder leydi meɗen Sénégal e kadi démocratie meɗen no tan watta ha ɗo fawi koye ngal ɗo wasa fawtude ɗum Vox Populi kañum noon ari tan ko hakkude lulliɓe wiide tan kamɓe e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni laamu ngu noon mataw tan ko poɗodiren ƴewtinte hen e kala saaha ɗum saabi ni omo ganduɗa ko kanko woni Seydou Gueye porte parole mo APR suttude konngudi e wiide tan kala ko ganduɗa yete woni yete lulliɓe eɓe mbawi sahani suttude konngudi mabɓe fanude tan e jarnude liggey gardiɗo leydi ndi saabu ne anda ene waɗa liggeyaji badɗi fayida mo
yiyani ɗiɗon liggeyaji kay ko omo ganduɗa kanko woni Déthié Fall. Kanko Déthié Fall noon o wi tan ko liggorde walla mbiyen yiyande laamu ngu yaltani damal paale. ɗum ko konngudi makko nane nder jayde Vox Populi. joni tan e jayde quotidien le quotidien gareten jayde quotidien le quotidien noon ɓe garti e combat hakkude Bombardier e tan Balla Gaye 2 e polgu ganduɗa dañi hen. ɓe mbi Watford oɗo saaha wi tan ko Ismaïla Sarr jogorani yaade, ɓe jogorani woppidde ɗum gam ara fiya fettande leydi muɗum. ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa muusi hewɓe. ɓe garti kadi e discours gardiɗo leydi ndi wiide tan kanko gardiɗo leydi ndi o soti kongude faade e gasnirgol boucle mo Bluff e wiide tan ɗum ɗon mataw koko ganduɗa liggey muɗum ne wawi wiyede ni fuɗɗaka taw sakane gasa e oɗo saaha. saabu hay yette so ƴeewama ko ligga hen ko ala no way wadde noon suwa taw gasde. ɗum noon koye konngudi mabɓe kamɓe jayde quotidien le quotidien. jayde L'As kañum ha joni joni hen natal gardiɗo leydi ndi ha joni e mooso yajgo ngoɗon. kanko noon ɓe mbi tan Macky Sall mataw waɗi bilan muɗum woni tan holliti bilan muɗum kañum ina yoni ɗum. ɗum ɗon woni tan konngudi ganduɗa ma tawe e nder jayde L'As mon ji kadi natal cippiro wannogo e hakkude Bombardier e Balla Gaye numéro 2. ɓe mbi gardiɗo leydi ndi arti e konngudi ganduɗa ko kañum woni banggue ndema e kadi tan liggeyaji ɗi ganduɗa aɓeni dow hen e nder leydi ndi. jayde enquête kañum loski e oɗo subaka tan ko faade konngudi oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Coura Sène. kanko noon ko tan liggotoɗo e banggue Wave omo jeeya e ardiɓe. kanko noon suuti kongude fanude tan e galle liggorɗo oɗo ganduɗa kañum woni Wave oɗo saaha ganduɗa ko banggue nanude yaltinde koppareje nder leydi meɗen wideɓe tan ɗo joni mataw haala kani heewi kono noon kamɓe ɓe mbaɗani ɗo ko ganduɗa ko hay goto waɗani. ɓe gaari tan ko jippinde prix ji ɗi e hollidde ɗum ɗon ne wawi wonde kono kadi ko banggue mo ganduɗa to banggue gartam ne wawi nawrude Afrique yesso. ɗum ko konngudi Coura Sène. kanko Macky Sall ne ma tawe hen konngudi makko kono kadi yummum oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo tan yiyete Aïcha Ly ganduɗa majji guila balɗe 5 nana yiile yiyaka walla mbiyen balɗe 6. ɓe mbi ko koreji makko ɗo joni nane niɓɓuru oɗo saaha yete koye mette tan ɓe goni. jayde Libération arti ko ganduɗa kañum woni haala dañɗo hakkude tan Sénélec ha saabi compte ji mabɓe udda. ɗum noon ko hakkude mabɓe tan e leydi France ganduɗa ɓe liggottono banggue yette kuɓɓam ndelam kuɓɓam. ɗum ɗon noon saabi tan ha ɗum kamɓe oɗo saaha mataw Sénélec ne jogani ɓeɗon walla mbiyen entreprise oɗon kalis ko tolni milliard uji 69. kanko noon mo ganduɗa kanko woni Hawa Wat mataw halluji muɗum ina nanano ɗo haaɓe nanganoɓe coka e banggue tan kañum ko ganduɗa kañum woni debbati gorkati. kanko noon oɗo ɓiɗɗo debbo mataw ruttima tan o fawa kadi junggol lawol gongol. goɗɗo mo wondunowo ne wiye Awa Niang kañum ne nani yiile oɗo saaha a yitaka taw mo ganduɗa nani yiilo lawol muɗum kay e nder jayde Stade woni tan oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Ismaïla Sarr saabu Watford jaɓani woppiddemo. ɓe mbi noon ko kanko o jaɓani ɗum ɗon amo sali oɗo saaha e nder jayde nde mon taw hen wiide tan mataw ko wasde wadde respecté leyɗele Afrique des saabi kamɓe tubakoɓe ɓe jiiɗi wadde koɓe wadde koɓe mbatta ko kono noon ɓe pawani ɗum e lawol. kanko Kouyaté e Gomis noon mataw ko Covid nangunoɓe mbi ɗo joni oɗo saaha noon aɓena duttito e banggal cellal mabɓe kono kadi ɓe mbi tan maɓe totte drapeau o ɗo janggo. ɗum saabi kanko omo ganduɗa ko kanko woni Mendy e Sadio Mané aɓena paade koye altine oɗo ɓe patte tigui ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. ɗum wonno ko ɓurno tengtude jaydeli ɗi en mbatta sona uddide eɓɓore wonde woni tan yaade to ganduɗa woni diwan mo Grand Théâtre noon ene anda
dillino e oɗo weekend dillini ɗum noon ko jaam woni tan oɗo fondation biyeteɗo Nourul Huda fondation Nourul Huda wo noon président woni Dahirou Sy kamɓe noon ɓe ndendino toon ɓe noddi kala mo ganduɗa ko julɗo kala mo ganduɗa ko ballitowo kala mo ganduɗa ko daraniɗo l'islam kono noon ɓe notama saabu so jeeyi image uji mon ji ɓe noddi kono ɓe notama e tan darde omo ganduɗa kanko woni ceerno Cheikh kanko ceerno Cheikh noon ko ɓi ceerno Aliou Thiam to Wourossogui kamɓe noon ɓe mbi tan ko ɓe jiiɗi ko oɗo saaha darade kamɓe sukaɓe janggoɓe haaɓe jalta ɓe dutto e galleji mabɓe tawa ɓe ngala meccale ko way noon ɗum ɗon ɓe itta ɗum ɗo e nder leydi ndi ha laaɓa ceer ɗum noon aɓe jiiɗi fuɗɗade ɗum e kamɓe galleji ganduɗa ko ɗon sukaɓe janggata woni fondation mo ɓe jiiɗi darnude o ɓe dokkama leydi noon ɓe jiiɗi ko maade ndiɗon leydi so sukaɓe paari tawane mbawa janggude meccal e nder galleji ɗi haade woppitede dutto e jignaɓe mumen ɗum ɗon noon en mbatta sonaten hettade hen won hene mabɓe e haalirde bamodi no gowɗen wiide e fuɗɗorade ɓiɓɓe mbimi wonki renduɓe miijo e feere mbadde junggo e fandu wonɓe ɗo hande e grand théâtre ɓiɓɓe l'islam yankoɓe arɓe ɗo notitade noddado ceerno Alpha Aliou Kamli Taqi ceerno Aliou Thiam ko kanko wi e nder fodde ujunere fannu mo o windi e defte ɗe o windi o waɗino hen jimol gotol o wi tashawuril ikhwani wal ahbabi tahdi ila subuli sawabi ceerno Aliou Thiam wi disɗodirde e yiɗɓe e sehilaɓe ina nawa ɗumen e laabi peewal o wi ɗum ɗon noon ko ngal ɗon disdodiral addi dendagal almuɓɓe ceerno Aliou Thiam ɓe gandanɗa hoorema ko janggannoɓe e duɗal ngal mbaɗi fedde nde gandanɗa hoorema taw ko fedde ɓamtore almudagal nde wonde ceerno Aliou Thiam o wi guila makko omo walla ɗum kono almudo makko o jinggantu ɗum ko jangde e gandal e laaɓal e nundal e dewal Allah ɗeɗo gueɗe joyyi woni ko ganduɗa hoorema ko jangguinde almudo makko o neha ɗum hen nde wonde o wi neɗɗo yo newo yo muñ ɗeɗo gueɗe tati nehare e neware e muñal so tawi tan a duumima e ɗum ɗon kala ko jiɗɗa Allah tottete ko noon tigui koko ganduɗa kono yonne no fewi saabu ko wayni so waɗe nder leydi meɗen ma wod ko ussi kono kadi ma wod ko ɓeydi saabu e banggal meccal ma ɓeydu oɗon banggue kono kadi banggal neɗɗo wasde meccal kadi ma ustu ɗum ɗon woni banggue chômeur uji saabu so neɗɗo janggi ha paari ruttima jangguinama meccal walla ina jangga meccal saabu ɗiɗi ɗi foof ne mbawi yadude koko ganduɗa ko moƴƴere tan wonta e ɓeɗon sukaɓe kamɓe dañɓe ɗiɗo initiative uji noon woni darde ndeɗo e yidde ndeɗo yo Allah yettin fandare e ngal ɗon banggal saaha foof saabu ko ni tan saaha foof neɗɗo yahat nde miijo ko ɓurata nawrude ɗum yeeso te ɗum ɗo ko hen jeeya Wourossogui naɓe fo calminama jurama koye ɗi konngudi goddeten roɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka altine han aadi janggo so Allahu lamdo jaabi bani monde Baysata Ndiaye wonno heɗanno en e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat